Ticari, come veni a pubblicità? Cala corona, shanti ticari. Pubblicità, e ne è gusile, come cocona, mancata. Cala da taudamo, hande, taramodo, in ala abada, conosci, cocanconi, momitulo halabi. Mumidul khalqi awi kanko awi taa mumidul awliyai awi kanko ko mumidul sabuko ala idambodi hadiratul hijadi ahadatul imdadi hadatul ijadi dum kona allah muy wonude tabugo dum kona ala allah sallallahu alaihi wasallam hadratul imdadi ko beida tarugo dow halis ko sheikhana ahmad jami radhiyallahu ta'ala anhu o wi ko on beida o wi madadu ko todan imoto dido hadraaji didi ani jibini bobof o ma heewi wiide alquraana yinde be hena biya alquran shekhana amal bijani alani hen ala so ala alquran deftere ne wona ta deftere o wi allah hene hedi mako haluko so wana na bak shekhana amal bijani de deftere de wiyata ke alquran de hedi hono tan kalamu zati ko hala zati allah ko non allah wiide jange den non e ngal do dem ngal dum wi qur'ana dum non woni shekhana ahmad tijani allah hina etel shekh tijani wute rabbi allah ta'ala anhu